أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرى أندو جولما نون بندرابي ببندم أرى أندو دينما non dendangal dente do yewtere nde ene yetto min calmini muni kala e mon do woni eno woniri min jafni momo so won ngakkande de o teski e bindande de bangeji amen non minen min jafi mo so won pergite godnode fewde e amen eden nyaago nde Allah jabanta en golle men gollade ko adi korka ha e ko jogori aroyde en ñaagima kadi nde Allah hokkata en sembe wawde darade e lewru he tawde ko lewru bural mbete ma en baw hebde bural gongal hen gal fof bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam. En gari hande ardude windande men ko fati e korka ñawoje korka mbete eɗen dañje hen gandal enen kala nde wonde andude ɗum waɗɗi koye mone kala yo andan hoore mum ñawore korka mum o anda so waɗi ɗum ɗo ene bonna korka ɗum ɗo ene moƴƴina korka. Windande men darino ɗen ko takkude horde ñalawma pirli firlindo ko wayno wiide alkamisa fof mi takkani Allah mbeɗa hoora ɗum ko hunde añande nde wonde ene wawi jibinande mo lor walla o wasa humnude aadi o. Eɗen jokka noon ceerno wi womo qaddimatu jima'in ene aña korɗo wadde ko wiyete muqaddimatul jima'i woni gardotoɗi jettal gorko e sene yiɗi yettodirde joom suudu mum, debbo sene yiɗi yettodirde joom galle mum, wona ɓe jettima tan ɓe cokkodiri ala won ko ardoro ɗon ko ɗum kalaten ko wayno ɓuucodirde en walla jooɗade ene miijo ha haqqille mum ara e goɗɗo o yaha tawoya ɗum wooda ko ɓe mbaɗi en ɗum ɗo kalaten ene aña kono jogii kono añira no moƴƴi mbatten hen haqqille no feewi. Ene wawi taw wonɓe ɗum jolanta kadi ene wawi jomum en jogo gacce wiide ene namdoyo joni so Allah newni ene wawi tawdema ha ɗo gonɗa ɗo wadde noon yo watte haqqille mbete ene humpite no moƴƴi. Wo muqaddimatu jima'i gardotoɗi jettal ɗi ene gaña holnde ɗi gaña in ulimati salamatu so en jenanama kay o yananama kanko gorko o debbo o ne yananama so ɓe ɓuucodiri dillinta hay goto e mabɓe ɗo woni ene aña. Debbo o ene yanana kanko gorko o mo yanana so ɓe takkodiri ɓe lelodima e leeso woto dillinta hay goto e mabɓe ɗo woni ene aña. Kono kay so tawi ɓe jenanaka ɗum ay mbiɗen ko so aɓe jenana aɓe gandi ɗo kay haydara dillata hakkude mabɓe goto e mabɓe fof andat ɗum sabu goto e mabɓe fof korka ka ene wawi bonirde banggue mum ɗum noon ko so ɓe gandi kamɓe ɗiɗo fof haydara keɓata ay ɗum woni ene aña. Kono so andaka kay kisal ene jogori wonde hen eɗen cikki so ɓuucimamo tan ene wawi korkaji mabɓe bona kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe walla so ɓe takkodiri tan ene wawi korkaji mabɓe bona so ɓe dokkodiri juuɗe ene wawi korkaji mabɓe bona ala ene harmi koy yo wonɗo kala ko ene wona sababu ko ene ardo jettal ko ene wona sababu ha ɓe mbawa yettodirde ɗum ɗo fof ene jeeya e ko aña neɗɗo waɗa so yananaka kam mbete kisal ene dañe hen ɗum ene harmi. Wadde noon an gorko o ene hisnuma gueɗel gotel sa fini a dawi sa arti ceerno waɗ feere jawnoɗa jalta galle o ya ƴeewoy jamaji keɓoya toon gona e rewde Allah
ha nangi muta so muti gatta kisna korka ma kadi wona a dañi moƴƴere sa renaki wonde galle he ceerno aɗa wawi bonnude korka ma de tina a bonni walla a tinanine kadi taw korka ma bonni ɗum noon a waɗat feere jaha ƴeewa ɗo moloyiɗa kam mbasa bonnude korka ma wo muqaddimatu jima in gardotoɗi jettal ene aña e korɗo ka gublatin ko wayno ɓuucodirde wo fikirin walla wonde e miijade joɗade tan ene miijo naati ɗon joɗade ene yeeɓa télé en naati ɗon joɗade ene heɗo audio en so tawi ene wona sababu so ene anda kisal nan hen bisimilla so andaka tan harmi hankadi wadde ɗum sababu nde ene wona sababu ha bonna korka in ulimati salamatu so andama kisal so andaka wo illa so andaka kisal harumat ɗum kay ko ene harmi wadde gardotoɗi jettal ene harmi nden wadde gardotoɗi jettal wadde noon ko hunde nde ganduɗa handude e renede o wi wal karahatu huna añede ɗo nde tata'allaqu bissaimi alladi yuqabbilu zawjatahu lillazzati ɓuucotoɗo joom suudu mum sabu yiilade dahamme walla ɓuucotoɗo joom galle mum sabu yiilade dahamme so tawi joomum noon ko dafaɗo ene jolna e ambulance ene nawe an a dañani yaade ɓuuciɗa ɗum sabu jurum a anda soɗon jogori yitodirde ala ɗo ɗamintake ɗo mbete dahamme ene dañeɗo wona o haalate ko dawnoɗo arti tawi joom suudu mum ene wini ene leeli turo e mum ɓuuco walla tawa joom galle mum ene wini turo e mum ɓuuco ɗo ko dahamme yiileteɗo ko ɗo ƴeewete so tawi ene anda kisal ene aña ko waɗi ko so andaka kisal ene harmi noon woni no wi ɓuucortoɗo joom suudu mum lillazzati sawa kana shabban aw sheykhan foti noon koɓe sagataɓe walla koɓe nayeɓe fof de ko sami fo e ko hoccata ɗum nonne o wi wo yusaddaqu hadha ala al mar'ati ɗum ɗone kadi ene wonay debbo o no kalduɗen ɗum gila adanni fa yukrahu laha taqbilu kankone ene añe o ɓuuco joom galle makko e sene anda kisal so andaka kadi ko ene harmi wal karahatu tata'allaqu aidan bis-sa'imi alladhi yubashiru zawjatahu añede nde yowiri koye gorko mon korɗo mo ganduɗa ene ɓuuco cuddiɗo mum aw yulaibuha walla gorko korɗo pijjowo e joom suudu mum jooɗo ene mbaɗa sigurigo ene ceflodira ɗum ne kadi ene wona sababu joni bonna korka ka wadde noon so ene anda kisal ene aña so andaka kisal ene harmi ma wod biɗo noon kanko de o haalat tan o haala ha laaɓa so haalaka ha laaɓi won yimɓe ko ma pawa hen feɗendu ma tan nde ganda sa joofima pamara hen haydara tampintuma ko namde ɗum noon a fawat hen feɗendu ma ha laaɓa tan tawde gonɗen koye janggude no jangguinoɓe ɓe bindirini kalden noon tan yo yimɓeɓe paam tan ko jangde woni ɗo wona haydara goɗɗum ɗum noon yo haale ha jomumen ɓe ganda ko haalate koko woni aw yanzuru ilayha walla joɗade ene ndaara joom suudu mum walla o wona e miijade joom suudu makko e konngol lollugol tan ɗum ɗo ene wona sababu ha bonna korka sabu ma en kaaloy so tawi masiyu en jalti ɗum ene bonna korka maniyu kam so yalti ko kaffara waɗɗinte wadde noon ko hunde moƴƴude rentade nokku añede ɗeɗo gueɗe ko ida alima sa'imu kanko korɗo o andani hoore makko assalamatu kisal min khuruji maniyin omo andi maniyu yaltata e makko aw masiyin walla masiyu yaltata e makko aw in azin walla omo andi goragu makko ummotako ɗo woni ɗo omo andi o goragu makko darotako ɗum ɗo woni ɗeɗo gueɗe tati omo andi kisal e mum omo andi maniyu arata omo andi masiyu arata masiyu woni ko ndiyam jaltojam cewɗam coojam ɗam ene yaltata ko e dahamme tokoso o maniyu arata koye dahamme mawɗo arata koye gondigal walla kam tawɓe goɗɗoyi aw in azin walla ɓamorede goragu ngu daro ɗum ɗo foof omo andi ɗeɗo gueɗe tati foof ngala ɗo woni ene aña so goto e ɗeɗo ene waɗa ɗo kay ko ene harmi nde wonde darade goragu ngu wonata sababu masiyo ara ɗum wonata sababu ha maniyo ara walakin yajibu attafriqu bayna an-nazari wal fikri o wi hakkunde darde e miccade nde ene foti serdede miccade
almustadimayni darande e miicaade tawa ko ɗi duumiɗi ɗiɗi ɗo ene jogii no serdirte o wi ɗiɗo aɗi gaña so tawi ene anda kisal sa jooɗima aɗa miijo walla aɗa yeeɓa tele walla ɗum yebde nde nannate koye darde nde walla a jooɗima aɗa hucciti e makko oɗon daarodira ene anda ɗo kay kisal hay caɗele goote jaltata hen wona masiyu wona ɓamorede wona maniyu eyyi ɗo kam hankkadi baasi ala ko ene aña tan wiyetake a waɗi ko harmi kono so kisal ngal andaka hen ɗum wiyete ko ene harmi o wi wo bayna nazari wol fikri gayril mustadimayni kalɗen ɗo noon ko darande duumide walla miccogol duumigol so ene anda kisal ene aña so andaka kisal ene harmi joni darande nde so wona duumide noon o wanni tan guite makko jane on kanko kay o wonirani darde tan o turi guite makko walla o miiji o jooɗi o miiji seeɗa tan o tawi ɗum ɗo wona hunde fonde wonde sabu koye korka o woni tan o heñi o waɗi feere no omo firlitira miijo makko faati e goɗɗum so tawi ɗi duumaki fa innahuma la yukrahani ɗiɗo gañaka darande nde duumaki nde walla miccande nde duumaki nde ndeɗo añaka ndeɗo añaka in ulimati salamatu wa amma in alima saimu alladhi yugabbiru aw yudimu alfikra wannadara adamu salamatihi min khuruji maniyin aw maziyin aw in adhin ɗo noon fa huna taharumu alayhi muqaddimatul jima'i mbiɗen so tawi darande nde ha joni nde duumaki walla miccande nde duumaki ɗiɗo ha joni gañaka tawde omo andi kisal so anda kisal ko toon woni to añate kono somo andi kay kisal nan hen ala ɗo añaka mbino ɗen ko darande nde so duumima walla miccogol ngol so duumima so omo andi omo hisi haydara arata e makko ene aña so tawi darande nde duumaki noon ko darande tan ni wirtinde walla miccogol ngol duumaki kadi omo andi ɗum ɗo ko ƴeewi ɗo seeɗa ko walla ko micci ɗo seeɗa ko hay caɗele gote o dañata hen ɗo añaka e makko haydara ɗo añaka e makko haydara joni noon o wi kalaten ko so tawi kanko miccotoɗo o walla kanko darɗo darande duumide o so tawi o anda hen kisal somo andi kisal ala hen walla so ronki yenenede mbete ene waɗa kisal o anda so mamaniyu makko yaltu walla yaltata walla masiyu walla ɓamorede ɗo darande nde ene harmi tawde kay dargol ngol ene duumi ala ɗo ene harmi koy way kono ko gadino ɗen haalde ko ni way kono ha joni to ɓuucogol to so anda hen kisal tan ene harmi ga darande tan joɗade tan ene dara so télé mum so joom suudu mum so debbo goɗɗo aɗa dara te a anda so tawi aɗa wawi hisnude hen hoorema maniyu en masiyu en ɓamorede en a waɗi ko harmi ɗum woni ɗo wi wo illa harumat ɗum ɗo noon ene fayidaji ene jaltine ɗo ɗiɗo masalaji fayidaji ene jaltine e nder majji tawa kadi fayidaji ɗi ene nafta keɗotoɗo o so heɗima o daña ko yaltata nder hen ko masalaji jaltata hen o wi yustantaju min nassil masalati hukmani ñawoje ɗiɗi ñawore arwanire nde ko añede ɗum woni so tawi omo andi kisal ene aña ñawore ɗimmire nde ha joni noon ñawore arwanire nde awwalu hawma alkarahatu wasani alhurmatu ɗimmire nde ko harmude añede nde noon ko nde andi korowo mo ganduɗa ene ɓuuco walla ene micco walla ene soccodire ɓandu e ɓandu omo andi kisal e hoore makko bi haysu la yahruju minhu maniyun aw madiyun omo andi maniyu yaltata masiyu yaltata ɗo woni o waɗi ko aña haɗede harmude nde ko so tawi kanko korowo o andi e hoore makko kanko korowo ɗum woni ida alima saimu min nafsihi adamu salamati o andi ɗo kay o wawa hisde ɗo e gotere ɗeɗo gueɗe bi haysu ida qabbala aw bashara aw fakkara so ɓuusima walla o soccodirama ɓandu e ɓandu walla so miccima tan omo andi maniyu jogori ko yaltude ɗo ene harmi o waɗa ɗum so waɗi yaltine kadi ko kaffara o waɗata sabu ko belaɗo bonnude korka ka dalillaji masala o noon dalillaji ɗiɗo masalaji dalla ala hukmil karahati awi tahrimi ma yaati ene tindina ko tindinta ene harmi
walla tindinde ene anya dalillaji mum ene ngodi an ummi salamata an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam kana yuqabbiluha wa huwa sa'imun wiyama nelaɗo ene ɓuccotono joom suudu mum taw omo woni korɗo ɗum woni wiya wadde ene anya sabu nelaɗo ala mo foti ha joni noon gorago ko wawi munje ko jayɓeɓe sisi ɓe mbawa ɗum noon wadde wiide ene waɗa ɗum nde a waɗi ko anya an ga yummen aishata radiyallahu anha yummum julɓe yo weluyi Allah won e makko kanko o wi in kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yuqabbilu ba'da azwajihi wa huwa sa'imun o wi so tawi nelaɗo ene waɗanno noon ɗum kay wadde on saha wonani ene harmi wonata ko ene anya nelaɗo o haaloyi e hadis makko goɗɗo laɓɓinɗo kaɗo haala ɗo wi wonde nelaɗo kañum ala mo nandi goɗɗo ha joni no wawiri hoore makko wawde munje hoore makko ɗum woni wa yadullu ala ikhtilafi l ahwali hadisu abi hurairata radiyallahu anhu wa jaa fihi anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an al-mubasharati lis-sa'imi korɗo soccodirde e joom suudu mum farakhasa lahu wa ataahu akharu o newnani on goɗɗo ari namdi fa nahahu o haɗi on fa idha alladhi rakhasa lahu shaykhun mo newnanno o wi ene wawi wadde ɗum o on ko mawɗo ko nayejo mo haɗi o on ko sagata wadde noon ɓe paami hen ha joni sagata o e mawɗo o kadi gonata gotum wadde noon ko laaɓi ko tan ko woɗɗade nde ga imam men Malik o wi annahu balagahu yettimomo anna aishata zawja nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam kanat idha dhakarat anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yugabbilu wa huwa sa'imun nelaɗo ene ɓuccotono suddiɓe mum taw ene hoori taqulu o wadda hen wa ayyukum amlaku li nafsihi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hay goto e mon jeeyani hoore mum no nelaɗo wawri hoore mum ni ɗum noon wadde ko nelaɗo wawi ko kañum tan Allah hokki ɗum qala yahya qala malikun o wi imam men malik wi qala hisham ibn urwata qala urwatu ibn zubairi lam ara al-qiblata lis-sa'imi tad'u ila khairin o wi mi yiyani ɓuucogol korɗo ene adda ɗum e moƴƴere ɓuucogol korɗo wattinta tan koye bonnude korka ɗum noon wadde woɗɗade mo ɗum nde gila adan tan ɗum ɓuri moƴƴude yo ma en jokkoy nde ɗo windande so Allahu lamɗo o jaaɓi kono noon joni ko ɗo darotoɗen windande men arore jiɗɗo andude ko woni hen fof heɗo windande nde ma o heɗonde ga to WhatsApp to walla o heɗoyonde to YouTube to so Allah jaaɓi ma windande nde arton ma en tawoy hen masalaji jokkiɗi ɗo ɗi en kaali joni ha joni jiyanɗe nayi jaltinaɗe e kaɗo haala ene heddi jiyanɗe goɗɗe ene heddi kadi ñawoje ɗe ganduɗa ko baɗɗe fayide patuɗe e ngalɗo gueɗal en jiiɗa yawde yaltude e ndeɗo lowre ha ƴeewen sew sewaji gonɗi hen ɗi foof beete yimɓeɓe paama ko suuɗi hen ko hankadi kam tawa natanten ko jangde wonde en duttata ko e namde ko fati e oɗo sifa mi salmini moni kala ɗo woni eno woniri mi juurimomo mi yafnimomo no fewi ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbi on ketki jaam on jarama